jam hire mon bandiraɓam leñol fulɓe. Jam hire mon fofiroɓe ɓamtaare ɓe ngala e yedditaare. Jam hire mon musidɓe rewɓe worɓe sukaaɓe e mawɓe. O ko giɗo mon Ibrahima Umar Kan katante leñol mo Aañam Yeroyaaɓe. Mbiɗa ari yewtidde e mon yewtere nde ganduɗa ƴooguminde koto ɓuri luggidde e ɓerdam faade e leñol ngol, ngam rokkude yiyande mum e ñaagade dendaangal ɓiɗɗo pullo jiɗɗo leñol ngol jiɗanɗo ɗum jam, mbele mbaawen rentinde miijoji men, cakken peeje, njuurnoɗen njuurnitoɗen ngam waawde yuɓɓitinde e ŋarɗinde gurdigal men. Hande noon ko ñallal 15 lewru jolal woni 11 ɓuru hitaande 2019 tawi konngol ngol ɗo forto ko ɗo e wuro wiitengo Ravenna e nder ngendi Italy woni Aanyam Ravenna. Bandiraɓam, sike ala Ceerno Mamadou Samba Diop murtuɗo wi so tawi leñol ne jogori maleede ɓesngu maggol jooɗoto ɓe laamdodira e koye maɓɓe holno mbatten. Wadde bandiraɓe tedduɓe, holno mbatten? Jeewte ngari keewi e nder yontaaji dewondirɗe ko faate kinɗe fulɓe. Yoga e gure caɗeele naati ɗumen, ɓe ko nde hinde yiya hen ɓuri e seɓi enɗameje keewɗe taƴi e nder hen. Tawi taƴgol ɗam ɗon enɗam ko oɗo wiye ko nde ɗo hinde o e wiye ko ndeya, ɓe poɗodira teddule hakkunde maɓɓe walla yaw lomboɗon hay rendunoɓe ni hinde walla jiidunoɓe enɗam miijoji mumen ceerta e ɗum jibina kadi hare e hakkunde ɓen. Wadde banda men yonti nde njuurnitoɗen dawol kala ko ñawli ɓuri kaytugol ƴeewen hol peeje juumtuɗe mbawɗen yiitude e ngol ɗo leñol to sengo kinɗe. Banda men so tawi wonti leñol woodi, ɓeene mbiya minen komin ɗum, ɓeene mbiya minen neke komin ɗum, addanta yimɓe ɓe dañje jam ko gooto kala heptinana goɗɗo o ko innitori ko yiɗi wonde ko. Gooto kala reena ko mum ko reento ko goɗɗo ko. Ittanami geɗal, mi ittanma geɗal. Ana gasa won anduɓe ngadduno mbaadi kinɗe e nder leñol ngol e te eɗen jortiɗo gena moƴƴo o ɓe ngaddirano ɗum yidde bonnude leñol ngol. Wonko ena ara noon so ɓooyi tawane famɗuno doole jibina nafoore walla wonno wano jibina caɗeele.
ko waawno wonde fof hande enen ƴeeweten ko holko poɗɗen yurnitaade. sen mbi nde ɗo hinde no woodi nde ɗo woodaani, sikke ala ɗum jibinta ko haala. joni noon mbele en jaɓat fof walla en caloto fof. sinno ko sago caloɗen fof jaɓen inde wootere ken fulɓe. heddi noon kala jogiiɗo gollal ene waawi nootoraade gollal mum. kono ɗum weeɓaani hande ɗo tolnaaɗo. haadi sellani en donki salaade fof wadde hande min woni miijam ko garten e jabde fof. woni yidde leñol mum ko sa rewi ngal ɗo jaɓɓal ko juuti a dañaani sago ma, njurnoɗa kadi feere wonde so ene wona. a remi ɗo a dañaani, ƴeewoya kolongal gongal. a ɗannima e ndi leydi a dañaani, jawta leydi gondi. a golli ngal gollal a dañaani, ƴeewa gollal gongal. gurdam ko noon wayi. ko adinde joleten tigi tigi feere gadduɗen. hande haaloɓe haala kinɗe walla dukoɓe ɗum ene gasa e yontande wonɓe ganda kinɗe fulɓe e keewal mum. so tabiti ko jabde fof ene gasa wonko en ganda woɗɓe gandi, kono dokken ko ganduɗen ko kinɗe 14 e nder leñol fulɓe. mo ganduɗa oɗo wiyete ko baylo, walla ni mbiyen gadorɗen mbiyen oɗo wiyete ko bambaɗo. holko saabi eɗen gaddira hono noon jiɗɗen ko rewindade fodde jokkodiral e doggol alkule, mbele hay e kalgol ngol wasa o adorade o wattidoro o hoto feeñje hen ɓurɗo e ɓuraɗo. ana woodi bambaɗo, no woodi hinde mo ganduɗa wiyete ko baylo. mbiyen ɗiɗi. woodi biyeteɗo burnajo, mbiyen tati. woodi ceɗɗo, mbiyen 4. woodi cubballo, mbiyen 5. woodi gallunke, mbiyen 6. woodi gawlo, mbiyen 7. woodi jawando, mbiyen 8. woodi labbo, mbiyen 9. woodi maabo, mbiyen 10. woodi pullo, mbiyen 11. woodi sakke, mbiyen 12. woodi sarif, mbiyen 13. woodi torodo, mbiyen 14. bandiraɓe tedduɓe, ɗeɗo kinɗe won hen jogiiɗe golle mantiniɗe, won hen ko bele ndenti. kono ko wawno wonde fof, mbele jam dañe e leñol fulɓe, jiɗɗo fof yo notoro hinde nde yiɗi. mbiɗo sikki so tawi kinɗe fulɓe limtama tan ma wod mbiɗo ini holi nde hinde nde de mi wowani ɗum. mbiɗen eyi mbele jam dañe a gonɗi nantu goto fof e ko yiɗi ko haadi woni wona ko lorata. en kaaliɗo hinde mbiɗen ɗum gallunke, ko nde woni nde won hen mbiyata maccuɗo. eɗen gandi ko faati e maccugagu serani e haalede nde haala fof ene adda dillere e nder rendo men. haadi woni en mbaawa deƴƴude ɗum, rendo ngo wawa deƴƴude ɗum, saha fof artat wadde yonti cakkanen ɗum feere
e dow deyre e gandal e juɓɓuti. En keɓi laamde so tawi woni yedditama maccungagu ɓen ɓe ganduɗa notortonoɓe ɗum walla noddirtanoɓe ɗum joni holno ɓe mbiyete. Kinɗe keddiɗe ɗe kala hinde nde ɓe ndirani jomunen mbiya ala minen on keƴetaɗo. Wona kamɓe tan, kala diranɗo hirde nde goɗɗo jeyi waɗat haala. Sikki ala ko gonɗo ɗum parnortoɗo ɗum o ko on wawi innude hoore mum. Kono haadi enen fof ndendi leñol ngol. Min kaalowo ɗo o ene gasani so wona hoddaɓe ganda holi hinde nde jinnaɓam ginni torto. Min kam so tawi ko gonga sinno hande no wonno hinde gindiyankagal so rokkanoma inde ko ɗum notortomi kono caɗele ngala kinɗe fulɓe pop kala hen nde nawtami alana kam saɗede. Joni noon se gartiɗo gallunke ko wiyete maccuɗo wonen mbiyata haade wiyama holno ɓe mbiyete jaabowol mum ko nde ɗo inde nde anda. Hewɓe ne mbiyanno gallunke walla gallunkoɓe. Sen ƴewtindima nde ɗo inde ande wawi hutorede he kaɗo gonka mbele jam dañe. Sabu sa ƴeewi won e gure ma taw ɗon legal ɗo innitortoɓe ɗum ɓe koɗi ɗo wiyete ko gallu. E nder Aanyam tan ene jogi wuro ma taw ɗon to wiyete gallu jeeri e gallu waalo. Wadde noon sen duttitima ha to jimmri wonko sukaɓe pijiratno nana jimmol no woodi jomum wiya salamale mon gallunkoɓe ɓe mbiyamo yawur gallu. Ɗum wonko janginanno. Bandiraɓe tedduɓe, to bange ɓuri e seɓi ɗum ko jiyanɗe kewɗe cirtuɗe mbawen kadi sirndude yiyande rendo e yiyande diine. Wonko wone diine so ñawoje mum jaltinama joni ƴiƴam rufa. Ete wonko woni e diine to bange jiyanɗe jomen hakkillaji en ko heewi mbiyata ko wona noon fonno wadde hayso woni ɓe cuusa haalde ha laaɓa. Jiiden baaba goto baaba maaya eɗen dona gorko nawa geɗe ɗiɗi debbo nawa geɗal gotal. ɗum ko jabde waɗi ɗum. Jiiden joom galle goto an mbiyeɗa ya wottine tewu min yomi wottine laru. Ko diine addiri noon. Jiiden joom galle goto an kettaneɗa wutteji gañila min mi hettane kitikon. Diine wonko haalata ɗon. Wadde noon mbawen sirndude hakkunde diine e aada. Mbawen sirndude hakkunde diine e leñol. So tawi ko leñol kaalaten holi e men fof hande bawɗo darade wonda wiya kuuɓal ɓesngu fulɓe e windere nde fof ko julɓe. So wona cuusɗo reedu walla mo anda ala gondowo ɗum. Hande leñol koko sari saaki to bange koddigal jiyanɗe kewɗe certi. Wadde noon diine wonɓe julɓe haaldoɓe ɗum ɓe ene jogii ñawoji mumen no jirata kono sen gartiɗo leñol ɗo leñol kañum jogii ko cañu ko wiyete ko leñol.
bandiraɓe tedduɓe, so wiyama gallu, gallunke, inde galle ene teskeɗo. E ko wona ɗum ko, sen naati e inɗe kinɗe fulɓe, ndaren tuggi bambaɗo mo kalɗen ha yetto torodo. Gorko torodo wiyete ko torodo, debbo mum wiyete ko torodo. Debbo baylo e gorko baylo fof ko baylo. Burnajo ko debbo e gorko fof ko burnajo. Ceɗɗo ko noon, cubballo ko noon, gawlo ko noon, jawando ko noon, labbo ko noon, maabo ko noon, pullo ko noon, sakke ko noon, sarif ko noon, torodo ko noon. Kono sa ari e hinde nde won e yimɓe mbiyata maccuɗo, sa wi gorko o maccuɗo, mbiyata debbo o ko koɗɗo. ɗum ene tindina ɗum ɗo wona e fina tawa pulagu. Pulagu so tawi noddiri hono ni ngam teskade potal aade e bandum, inde nde gorko rokkande ko nden inde debbo rokka. Sa teskima maccuɗo e korɗo, ko safal ɓe mbiyata abdu e amatu, ma taw joni joni nde ɗo inde kaɗo gonka nokka ko e ɗemgal gongal. Diine noon ne ara addora ɗemgal, laamu ne ara addora ɗemgal. Bandiraɓe tedduɓe, tengti e inni tortoɓe hande enɗam Bilali. Mama Bilali yo moƴƴere geno wone makko. Mama Bilali ko gandaɗo teddungal mum, darnde mum e neɗɗago mum. Kala julɗo hande paamɗo hol biyeteɗo Bilali, o jaɓata hinde wotere ngara keroro on kanko o jagga hoore makko, o jeyaka e on. ɗum ko hen sengo wongo ngo Bilali maccugago mbiyetonogu ngu ɗum wonno wayi to bange anduɓe, to bange darti, ɗum ko goɗɗum en garani ɗo sembinde walla hoybinde inde walla wiide ko ɗum ɗo tan woni gonga. Lefol men ngol fof e juutde, haalaka e hewde, ko jabtade ngal ɗo lamdal wiiɓe so tawi en mbiyani ɓe joni noon maccuɓe holno mbiyeten ɓe, walla so tawi ɓe mbiyani koye maɓɓe maccuɓe holno ɓe mbiyata koye maɓɓe, ko mbadi haala. Kono min mi wonani to sengo mboɗo joopo ɓeya mi wiya koye mumen kaldanmi, ko leñol ngol kaldatmi. Sa wi kam cubballo mi wiyata naam, sa wi kam maabo, sa wi kam sakke, sa wi kam sarif, sa wi kam gallunke, sa wi kam fof mi nototomo. Sa wi kam maccuɗo noon mi nototako, sabu mi gonɗinani mi wona timo mine mon fof. Bandiraɓe tedduɓe, wonɓe ganduɗa so tawi haala yalti ɓe paamata hen ko goppe jabodiral, goppe duko, hoto kaale e ɗum ɗo, jagge hen ɗemɗe mon, curoɗe, hoto on jobtede, hoto on kaɓede, hoto on jennede. Kono banda men won kone mema koɗo ko joom galle yiili. So leñol dañi saɗede to bange gollal, walla dañi saɗede to bange haalande, so ɓiɓɓe leñol mbi kaalata, uure nde sellata. Erago giɗo mon Ibrahima Umar kan katanti leñol mo Aañam Yeroyaaɓe. ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa mahiɓe e ndin ɗon maadi, ha sa ari e nder mumen nana wooda biɗoma min komi maccuɗo nde wannon mbiɗo fasni babam. Nana wooda biɗoma min komi maccuɗo kono mi wona maccuɗo dawneteɗo. Nana wooda biɗoma min komi maccuɗo kono ala e mon bawɗo wiide kañum halfimi.
ɗum fof e waade ton. So kalfuɗo yo, so kalfaaɗo yo, so dawneteeɗo yo, somo dawnetaake yo, mi haalaani inde diine min Ibrahima kadi Katantilijo, mi haalaani inde diine. Mi yahaani deftere Qur'aani mbiyeni sen jehi toon wontata ko saɗeende wonde, sabu so mi wiima toon no tooroodo wiyete e Qur'aana, jaabowol ngol waɗat gagga. So mi wiima jooni no cubballo wiyete ko noon, so wonaa taw ko jogiiɗo gollal inniraa gollal ngal kala inde nde memɗaa e nder kinɗe, sa ruttiima to diine l'islam a tawa toon caɗeele waasde yiitude ɗum fodde no ngowruɗaa e no ngandirɗaa e no jiɗirɗaa ni. Wadde nganden koy ko ma jam waɗa nde jama juule. Hande e nder gure men eɗen kaɓa, ɓee ko fulɓe, ɓee ko tooroɓe, ɓee ko rimɓe, ɓee ko rimayɓe, eɗen kaɓa hande e pelle fedde ɓe ko waawi wonde fof ngonen dental gootal, mbadden jungo e faandu, njiiden yumma e baaba, nootoɗen e inde pulaagu, caggal nde gonɗen fulɓe enen kala jogiiɗo gollal ene waawi noddireede Ngaal tawa saɗeende ala. So tawi hande biyeteeɗo ko gallunke, walla biyeteeɗo ko gawlo, walla biyeteeɗo ko tooroodo, ummiima hande wuro nayi, rondiima cipporgal naati e saare, kala jiɗɗo sippude kosam ɗam sone noddamo, noddirtamo ko pullo. Oy pullo, ko noon wiyatamo. O wiyata on min mi wona pullo komi tooroodo. Koko rondi ko o noddira ɗum sabu ne woodi hinde innitoriinde inde leñol ngol. ɓeen ko aynaaɓe. Kala hande e meɗen dondiɗo liɗɗi addi e nder jeere wiyete ko cubballo no liɗɗi maaɗi poti. Sa jooɗima hande e nder cañirka walla mbiyen nokku tan ɗo sañete geese, ɗaldugal ne yahane arta, so won jettiɗo ɗo ne yiɗi soodde ko lefol ko waɗi wutte walla wudere walla goɗɗum, o wiyatama ko maabo, ɗum ɗo no foti. Sa hawrama aɗa rondi wowru walla unugal walla aɗa jiimi e laana aɗa seha, wiyete ko jam waali labbo. Sa tawama e ɗatirka aɗa gaala laɓɓe walla tengaɗe walla paɗe ɗa ɗata, wiyete ko jam ñalli sakke. So neɗɗo yettima e ma hande wima min de lamdotomi ko hadaya komi tanum Muhammad mo jam e kise ngoni, heddoto ko o hokkuma yettode wonde kono an dogata e hakkille ma ko wiidemo haydara. Wadde noon so tawi a ƴewtindima, sa ƴewtindima, so ƴoyre arine haale hunde nde fof ko wontanɗo nokka woowe watta hutorede e ngon sengo. Nana wiye kaari ne ƴoƴi hay jawando. So feere ari an dama gila e tindi men ha e daari men, wiyete ko dewel jawando ari wiini walla waɗini. ɗum wonko tindinta. So tawi joni wiyama hare ene darte nden petelaji gaawe laɓɓe e ko nandi hen, wiyete ko seɓɓe. Wadde bandiraɓe tedduɓe, njurnitoɗen gonka leñol men, cakken peeje no gurduɗen. En jii
won he nokkuuje ɗo ngarata tawa yimɓe ɓe aɓe jogii woɗa e nder maɓɓe wiide wonde min baylo jooɗotaako e leesam woni wiyoɓe mbaldam woni wiyoɓe daɗɗudam so baylo jooɗima heen so ummima fulle ndondi walla wise ndiyam e nde nede won e leece ko baylo tafi ɗum ay ɗum ko jiyanɗe e aadaaji kewɗi tawi ganduɗa sen gartiɗo leñol men ɗo e mbaadi kuptidindi hay neɗɗo gooto fotani eleede fotani famɗineede goto pop ene haani ittude geɗal totte geɗal bandiraɓe tedduɓe wadde so tawi neɗɗo darima ɗo joni ne haala tan haalaji jaaƴƴi wiyete o de e le gawlo kono mbele gawlo wona andira ko haala kono gawlo wona lemsende ko ɗum gollal ko jokkere en ɗam kaari e kaari jiidi sa andi mo jiiduɗa jaggodir kaari e kaari jiidi ndentoɗa bande hade ma firgitade e mum fodde ko haalanma ko jiiduɗa e goɗɗo jogoɗa e ɗum weltare so won ko jogiɗa nden ɗon bandiraɓe tedduɓe sen ƴeewi rendo kinɗe men tawi ko sengo nafowo so tawi hande bambaɗo firlima falindima hoddu ngam teskade mo goto fof ne hani ittanede geɗal nana joni joni o fiya hoddu o wiya nduɗo ko makari jeew so fi makari o wiya ɗo maccungel jeeya maccungal jeeya maccungel ko pamɗinaɗo maccungal ko mi inde mum bonnita ndeke hol jeyɗo ɗo ko dimo tooña wiya jiyaɗo ɗum ɗo won ko janginta banda men so omo fiya makari sa ari an mo ganduɗa ka maabo walla ka sakke teskotoɗa koko dillata ɗo ko wona an haaldete gitta jawdi ma mbiyamo nda mi juuraniɗo sehilam gallunke ne wiye kaari ay o itti geɗal o holli teddugal joni joni tan o ummoɗon o fiya fantan walla njaru tan jiya goɗɗo ummo itta jawdi rokkamo walla fodde weltare yana yasin walla fodde weltare fiito laɓɓe tawa mo ganduɗa ko joom ko wiite tundaram laɓɗam ko wayno Kumba Sara bandiraɓe tedduɓe ngol leñol ana jogii ko heewi ko foti yewtidde e nder mum ngol leñol ana jogii ko heewi ko foti hinje ana jogii ko heewi ko foti duunje ana jogii ko foti hande daranade ko wona haptude e nder mum kono banda men so tawina haale deƴƴaka ala e sago peeje daɗɗe so kaari ari yetti gayni yehi kaari goɗɗo ari yenni yehi kaari goɗɗo ari wi ngoppe haala joni holno nafoore yitirte holno nafoore yitirte won dente won kaalirde ko faati e kinɗe haaletake hen kono teskoɗen ko kala ko haalete ko boni hanani haalete so tawi haalirte ko ha yimɓe jiitodira
paamondira njaada gittondira geɗe tottondira teddule haalde nde bonani nde jomiraɗo haalata nde fecci yimɓe ɓe goto fof e sifa mum kono haɗani nde o rutti omo laɓɓina haala ka o wi ko onon fof koye gande ko onon jiidi yumma e baaba kono enɗam gootam nde wiyata noon ɗe ko dendagal julɗo o noddi o wi noon ete moƴƴine enɗam monɗam so tawi jiɗɗon ko malede bandiraɓe tedduɓe ñaawoje gande ɗum ko ñaawoje gande ñaawoje diine ko ñaawoje diine leñol ko leñol mbaawen faamde ko wiyete leñol teddinen anduɓe men laamɓe men moƴƴuɓe men mawɓe men alɗuɓe men e hatanteɓe men hay gooto hoto jaggu ɓuri bandum so wona tawa on bandiraɗo ko ɓuraɗo holi ɓuraɗo mo ganduɗa neɗɗagal mum e leñol ngol ene ngakki holi ɓuraɗo mo daranaaki gollanade leñol ngol to bange pinal mum ɓamtare mum e dental ɓesgu mum yo taw ko kefeero bandiraɓe jaafo ma woto mo ngol ɗo konngol toosi e nofru mum mbimi pullo yo taw ko o kefeero haadi kalata ko leñol keferago makko ngu haɗani on jiidude haɗani on rendude leñol so kalata noon ko diine diine e ñaawoje mum sa woni julɗo ƴeewata ko diine holko lelnan ma ko ngabboɗa ɗum sa yiɗa toñje so kalata ko leñol kalata ko leñol wadde noon bandiraɓe tedduɓe heewi kalɗo wiya ko kalata ɗo ko holto ɗum wone qur'ana holto wone shar'iyya holto wone hadis holto woni ɗo holto woni ɗo holto woni ɗo kono hoto jejjiten holto woni e leñol leñol yoga emen hande wuurɓe jogiiɓe fayidaji so gaskinama ma taw to puɗɗe mawɓe mum adiiɓe ene hasi won hen gonano e diine kono wori yejjidde ay ɓeyeɓe gonano e diine koto maɓɓe ɗo de geno rewnu ma neɗɗo e neɗɗo neɗɗo e neɗɗo keeci e keeci ranga e ranga ha yotti hande gonɗa an parnortoɗo diine ene gasa wonɓe Allah dande ɗum kono noon won kadi ɓe ganduɗa ko noon dokkira bandiraɓam tedduɓe mbattodiren hakkillaji teskoɗen so saɗede ari eɗen kaala oɗo ne huɗa one ƴatto one yenna one yetta one jinga dendagal kamɓe waddoɓe ɗon ɓe yoɓe gato teskade tawo enen de ke leñol sa ƴettima goɗɗo ƴettiɗa ko ɓiɗɗo leñol so a fii piiɗa ɗon ko ɓiɗɗo leñol so a jingi cuɓiɗa ko ɓiɗɗo leñol jinganɗamo e dow ɓiɗɗo leñol goɗɗo wadde noon musidɓe tedduɓe en mbino e jewte men ɓoyɗe jeeyowo geraɗe hanani teɗanade wera bandiraɓe tedduɓe bandiraɓam fulɓe windere bandiraɓam fulɓe windere ganden koy wanno laafa e hoore ko alsilamagal so watti ɓuucade ngandi kan weddini
bandiraɓe tedduɓe, ganden koyi so ɗaɗi gonti buruti jomum maydata ko e rafi. Njaay Seydou Amadou wi so tiba watti ñamde cammeje nokkowo ɓoyat hattade. Banda men garten e enɗam pulagu, garten e enɗam pulagu, holmo meɗen darade ñawɗen ɗum, hol sababu o wurnani ɓamtare Pulaar, holon ina hawni bo ko dareniɓe leñol ngol ɓe won hen jaggi ɗumen ko ɓoccoɗe ko bolle puyɗeɓe, ngala ko jogui, ngala ko goni, ngala gartam. bandiraɓe tedduɓe, paamen koy leñol so ene saya wona tan finde ni tan sayrata ko ɗemgal mum e pinal mum. jangdeji gaddama e men, jangdeji moƴƴi, jangde l'islam en goni julɓe eɗen jettiri ɗum keno. jangdeji gaddama, jangdeji tubakiri, hewɓe jangi hen goni anduɓe mbawi golloraade fodde ko naftorto, jogima kiraɗe mumen mbasi domade. jangde ɗemgal men yalti, hewɓe jangi ceeri hande e humam binnagal. bandiraɓe tedduɓe, ganden koy aɗa wawi finde jartodina mbiya a natti wonde julɗo yo geno dandu en, kono hay goto e men wawa finde wiya natti wonde pullo, nde wannon wona an waɗi hoorema pullo, wona an jaɓata wonde pullo, wona an saloto, kono noon ƴeew wonde pullo moƴƴo o katante leñol wi waylude yettode mum ko yawde bamum. bandiraɓe fulɓe, taweedemi e luutedemi mbatte hakkille e ngol ɗo leñol. pelle joloje koto ndendin en, fedde wodano hande wodi jango koko iwata gena ko itta watta. pelle gure sabu leeɗe hoto rendin en, pelle falde sabu gure hoto rendin en, pelle leyɗele sabu keeri pewaɗi pecca e leyɗe men hoto ndendin en, pelle kinɗe hoto ndendin en. mbawen rentude ndenden miijo jaɓen ko en leñol gotol jaaden e kala gone suɗangol. gonɗinanen mone fof mbaadi ndi yiɗi ndi haade woni lorata en, bonnanta en. kaari ko nde ɗo hinde kono no rimɗani ko e galle ɓuri rimɗude. ɓeɗo ko yettode nangam ene fecci e pecce ni, ɓe ko ni tan gonno gontini. ko wawi wonde fof ken ɓiɓɓe adama tan, ko wawi wonde fof ken fulɓe tan. jaggodiren jiiden yummay baaba. bandiraɓe tedduɓe, mbawen moƴƴinde kaɗo yonta, ganden koy mo ala ko waɗi, ala ko jangtante. ɗum noon mi tongira tan wiide, so laamdal wino ko joni noon, son mbiɓe mbiyatake maccuɓe, walla ɓe mbiɓe mbiyatake maccuɓe, holno ɓe mbiyete. mbiɗa yaadi e inde yoɓe mbiya gallunkoɓe, goto o wiye gallunki, foti ko debbo ko gallunki, foti ko gorko ko gallunki. mbawen sirndude haala garka haalde diine e haala garka haalde leñol. ko heddi ko mballodiren, jaaden, hoto bonodiren e nder koye men, hoto bonodiren e nder koye men, hoto jennodiren, hoto jeeyodiren ni gande eɗen parno tawni koye ɗemɗe goɗɗe. ene moƴƴi jangude faama ala baasi, kono noon neɗɗo foti farnorade ko ɗemgal mum. daroɗen keɓen geɗe men e nder laamuji leyɗele ɗe koɗɗen. goppen bonande kala gonnoɗo hen yo woppu ko an yonnata gurdam ma, goɗɗo yiya ɗum, yooɗe ɗum, teddugal hakkude ma e bande en.
hoto gonen e lobugel men cikken ken mobre wawde gasnande hoore mum hunde fof neɗɗo yonani ko ma goɗɗo yentodira e mum nde woda ko waɗa woda ko gayri jaaden ballodiren enen pop paamen wonko wona e dow mum wonko foti wonde ngoƴa ɓuutaɗo hade goɗɗum won e leyɗele jaggaɗen ken bonɓe won e leyɗele jaggaɗen ken ƴiƴiɓe wonde leyɗele jaggaɗen ken wattan boniɓe daroɗen taw ngarɗinen gonka men e nder windere nde ngarɗinirten ɗum ko goto popɗo woni ɗo yo jaggu ko kam haldete mbasen teskade kaalowo ɗo o de min jiidani fedde kaalowo ɗo o min jiidani wuro kaalowo ɗo o min jiidani hinde ngoɗo noddago fay koye kala ɓiɗɗo pullo jeyaɗo e leñol ngol foti omo nana ɗemgal ngal so nanata ɗemgal ngal nanowo ɗemgal ngal yo nantimo gusten e hakkunde men gitten ha laaɓa o ko juddu jeeri o ko to jibina o ko ga jibina leñol sone hiña ɓiɓɓe mum ne weddo so ɓooyi ko ustoto ɓeydaki gasal bandiraɓe tedduɓe mbawen jogade sutura e nder leñol men mbawen jogade sutura e nder leñol men goppen bonodirde e bonnodirde ɗum wonko bonnanta en mbasen yeɓde dariɓe wiyeteɓe ko ɓamtiɓe tawi yadani e neɗɗagal mbasen yeɓde e teɗanade abbade wiyeteɓe ko alɗuɓe tawi yadani e nunɗal mbasen yeɓde e teɗanade abbade wiyeteɓe ko anduɓe tawi yadani e nunɗal kala ko neɗɗo woni so jeyaɗo e men ballodiren e makko so won oñaare kaldiren e makko ngam geno e mbaadi newindi o arta e men o yaada e men so jeyaka e men ne gittanen mo geɗal teddinen mo sa teddini goɗɗo tan teddinma ɗum non bandiraɓe tedduɓe e nder ɗeɗo kinɗe 14 so ala ko jejjitmi kanje pop ɗe calminama ɗe juurama jaaden gonden ndesodiren yo gundo res gundo yo elo res elo ɗum ɗo wona e leñol gotol kaɗo haala jopi so tawi ko diine haalate ko yo julɗo res julɗo Allah wi ko at-tayyibatu lit-tayyibina so tawi ko e leñol fulɓe an pullo res bande mbele jibina hono ma ɗo wona bande hinde wona bande wuro wona bande asko kala mbimi ko bande wadde bandiraɓe tedduɓe mi salmini on mi juurima on e mi artatani innitade lawol gongol so wonko weñi hen kadi gaccon hakke ko yidde fewnude tan kala mo ene waɗa lefol yo tinno yo wal lefol deññowol ɓesguji ɗi yo waɗ lefol yewtere artirore hakkillaji rendo yo wal lefol janginowol yo wal lefol kollowol yidde yimɓe ɓe e jiɗodiral mumen e jaadigal mumen ganden koy so tawi boni ko enen bonanta so wonno way noon ma dartol ñaawoy en janngo enen hawrunoɓe e ɗiɗo sahaji saha gandal saha pinal saha hakkilantagal saha fartanñeji mawɗi joɗoɗa nder suudu ma kaala konngol an tan goto yalta saro e ujunnaje ete wuura fodde duuɓi ɗum kadi ko gena ñawri noon non bandiraɓe tedduɓe oɗon jarlo oɗon jaafo mi resdi on ngol ɗo konngol gurdam e mayti ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Aañam Yeroyaaɓe tonngooɗe muɗum to bange weeyo farayse woni ɓolum tati jeeɗiɗi jeegom e tati nayi e nayi nogas e tati jeeɗiɗi e jeenayi on jarama so tawi koto sengo Sénégal ko ɓolum ɗiɗi goo capanɗe jeeɗiɗi nayi jeetati e nayi tati e ɗiɗi jeenayi e joyi on jarama Pulaagu giɗo mon katante leñol hofni on ñaagi mon duwaw duwanimo on ñaagi mon yaafuya